Fuɗɗorima inde Geno jurmotoɗo jurmittoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, nelaɗo e men, timminɗo nelal mum ha timmi. En duwanima jinnaɓe men, ɓe sababu men goni ene wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala, jambal ɗon rendoji fulɓe. So daneri foltima ɓaleri, buuɗal yurmede feere feeña e windere. So buuɗal yurmede feeri, feeñay ɓatake bindaɗo ñande jaslari 12 silto hitande 2018. On ɓatake ne tawe hen gurdam dewle, gurdam galleji ɗi, hakkunde ɓen resondirɓe e hakkunde esiraɓe, kame fasiraɓe, galleji ɗi no mbayni, ko ɗum woni ko kewɗen nadde, kalen beele goto e men kala yito hoore muɗum. Musidɓe tedduɓe, ko adi kala en duttoto e cukaku, nde tawno fulɓe ne mbiya, so goo boni, limore kala boni, nde tawno koma goo ara, ko heddi ko nde dañe. Ɗum noon alay sago enen ne, ko wullete jamma e ñalawma ene duke ko kala, e sikki ala, ma rutte ha e cukako, nde tawno kala ko jiiɗen, waɗi ko fondement ngorondi mum, so feewi tan, ko heddi ko kala, ma tamo, ma nangu, ma maho, ma feew, nde tawno jikku ko gila e cukaku, o mawnide hen, o laya, o fagge, o faggo, ɓe cikka ko joni o jogui jikku bonɗo, taw ko gila e cukaku. Kala jaɓɓal tafangal wona joni, wonɗo ngal somino e neɗɗo o, on saaha jiiɗe pawaki e makko, walla ni ga yimɓe kala ne belsindi ɗum, o mawna, wooda ko woni, walla wooda ko faggi, o faggodira, hunde feeña, sikke ko joni feeñi e makko, taw koye nder makko wonno gila ko ɓooyi, musidɓe tedduɓe. Ɗum waɗi noon ene moƴƴi sukaɓe ɓatte, yumiraɓe ɓe, gorgolaɓe ɓe, mamiraɓe ɓe, wonɓe e galleji ɓe, tinnoɗen ɓattoɗen sukaɓe rewɓe tokosɓe ɓe, enen ne worɓe ɓe, ɓattoɗen sukaɓe worɓe tokosɓe ɓe, alay sago ɓerɗe ɗe loowe hen ko wona ko woni hen joni ko, kalde ɗaccuɗen ɓerɗe sukaɓe ɓe goni ɓole, en kalantaɓe gurdam men, en kalantaɓe gurdam galleji, gurdam dewle, holko woni yidde, holko woni dewgal. Musidɓe tedduɓe, sen ɗacci haaɓe nanani hen koye mabɓe, kamɓe koye mabɓe, gurdam ɗam ɓe jiiɗi wurde ɗam, sen ndenaki ko ɗam gurdam woni tooke, tookiɗe hande e dewle, ha moni kala ronki yitade hoore mum, musidɓe tedduɓe. Nde tawno moni kala ene jogui nedi nde ardi, weeɓani waylude, tawa o, omo jogui o fannu, an aɗa jogui o fannu, kono ala ko jomneɗa e ɓernde ma faade o, one kadi ala ko yomna e ɓernde mum faade ma an garowo, so tawi renaki tan addat pelɓodire jamma e ñalawma, musidɓe tedduɓe. Alay saago noon mbiɗen yonti, hayso en mbaɗani cuuɗi jangguirɗi gam dewle kam, ene yonta so tawi suka debbo fuɗɗima yontude, o andine ko woni dewgal, wona tan o haalne mette coomiɗe dewgal, omo foti haalanede hay mbelema coomiɗo e dewgal, omo foti haalanede wurdeteɓe e dewgal, omo foti haalanede ɓe o tawata e dewgal, e tawoɓe mo e dewgal. Musidɓe tedduɓe, on saha o heɓo, o heblono, waya tan comme no ngaaju wawngu andungo hirndi law ene jogori faade yolde woɗɗunde, ma wat cuudal, walla waɗa ñekko, walla waɗa jaawo, ngam wawde yettoyade law gila jamma tawde ɓe e ladde, musidɓe tedduɓe. Ɗum noon, ko enen jeeyi sukaaɓe men, a tente sukaaɓe rewɓe e worɓe, ɓattoɗen ɓe no feewi, nganndinen ɓe dewle ɗe, ko wuura heen ko, dewle ɗe no mbayi, nguurndam ɗam no wayi, ɓe ngannda, ɓe mbaawa rentaade, musidɓe tedduɓe, nde tawnoo gaddiɗo ma e suudu kala wiima rento jaalal. Njiɗɗen wiide, banndiraaɓe, dewgal wonaa tan dow leeso, dewgal wonaa tan ñaantungal, dewgal wonaa tan ngal barmayal, dewgal wonaa tan min woni joom galle ma, ɗo mbimi yahat kaaɗa. Ala, wonko soomi e nder dewgal, ene wiye kaaldigal, tawne wonda e nandiral. Wonko soomi e nder dewgal, taw kadi ko paamondiral, paamami mi faamma, gooto kala faama goɗɗo o. Nde tawno yimɓe so tawi ɓe luurondiri, wonɗo ɓe paamondirani, ene moƴƴi hakkunde debbo e gorko resondirɓe, ɓe paamondira, aan gorko o, paama joom suudu ma o, nganndaamo ɓernde nde bonaani, kono ko ni, ay, ko ni wa yaarata, ko ni wa haaldata, ko ni wa ɗaanorto, ko ni wa ñaamirta, ay, ko ni wa tikkirta, ko ni wa tikkitirta, ngannda ɗum. Njanngaamo haa ngannda no wayi. Njanngaamo haa paamaamo, nduttoɗaa, ngittaa pop, mbaɗaa bannge, njanngaa ɓernde nde haa ngannda ɓernde nde, mbete ne boni e ko yahata ko, walla ɓernde nde bonaani. On sahaa ƴeewa hol fahmamuya mo mbaawɗaa addude hakkunde mon haa mbaawon faamondirde e nguurndam, taw on dañaani caɗeele. Nde tawno kala mo ɗaccirɗaa ni, ma addu goɗɗo ciforɗaa e mum ni. Ndeke noon ko Allah tagi enen kala. Allah ɓuri en anndude e koye men, ɗum waɗi o wi en, e hey mon juulɓe, muñee, Allah de wondi koye muñƴo. Nde tawno ko Allah tagi en, enen e koye men, Allah subhanahu wa taala tagɗo en. Gooto e men so tawi kene mum cukkaama, hojomaaji tan jeeɗiɗi, musidɓe tedduɓe, so a reenaaki, so hunuko sukkaama tan, geɗe ɗe kala njiiɓoto. Kono noon en meeɗa waɗde ko Allah yamiri en, ñande kala koye goofi koɗɗen, haala ko noon aan gorko, debbo mo ndesɗa, e aan debbo gorko desɗo ma, ken yimɓe tan. Ene moƴƴi nganndondiren hakkunde men, paamondiren hakkunde men. Ɗum waɗi noon cuɓiɗen addude ɗo henna histoire oɗo henna debbo. Oɗo henna debbo, histoire makko totti en ɗum ko banni ko gorko. E musidɓe tedduɓe, taw kadi banni ko gorko, ko banndiraagal goral goɗɗungal seeɗa, kono kadi jooɗaaɗo golle oɗo henna suka debbo. Oɗo henna suka debbo, eɗen mbaawi wiide ko gooto nene makko. Nene makko noon ene jogii banndumen worɓe, won heen ngoni koye koniyankaagal, won heen kadi ko remooɓe, won heen njaari ko fannuuji goɗɗi. Kanko ɗo henna debbo mawɗo noon, o wuurdi koye ɓiyi ko debbo, Allah haaji e ngoɗo henna wuro. Ni woni oɗo henna suka gorko, o yi oɗo henna suka debbo, o yiɗi ɗum. Dewgal huma hakkunde maɓɓe, musidɓe tedduɓe, o hurtini cuddiɗo, kono sikki ala, kaaldigal woni hakkunde maɓɓe, ɓe nandiri. Nene makko ko gooto woni ko galle mumen. Bandumen worɓe kala, woni hen ko koñiyankoɓe, woni hen ko woɗɓe e woɗɓe, gonani ɗon e galle he. Nene o tan ɓuri wonde ɗon. Nene o ne Allah wuurti ɗum koye ndema, ko fate banggue lijimaji, ene daña hen, ene yeeya ɓe nawoɓe luumaji ne jeeyoya. O ñaagui gorko o noon e kaldigal, mboɗo yiɗi noon e kala balɗe ɗiɗi walla balɗe tati, dokka kam hen hay soko balɗe ɗiɗi walla balɗe tati e kala yontere jaafoɗon, mi yaha to nenam, mi walla mo e ɗeɗo henna guese ɗe o woni e dow mum, ɓayde ala ko Allah wuurtimo so wona ndema oɗo saaha mo gonɗen. Gorko jaɓanimo ɗum, ɗo gorko jaɓanimo ɗum ɗo noon, e galle gorko o, hankkadi ni yumma ko en, e mawni ko en, mbaɗimo coccorgal ko ɓocconde. Ko ɓocconde, omo jaɓa joom suudu makko, saha ne wonoya to yummum, ene walla yummum, taw kanko omo ɗo, hen sahaji o waala ɓolo, hen saha o ñalla ɓolo. Kono meeɗa jabde ɗum, musidɓe tedduɓe, wacciri noon. Bammakko noon ene yaadi e oɗon fannu. Bammakko ne yaadi hen no feewi, kadi bammakko ene weltanimo e ko waɗanta oɗo hen suka debbo, o suka debbo ko waɗanta yummum ko. Allah waɗi ɓe goniri noon, ha waɗi saaha goto yummiraɗo dawno, taati toon e rigol, musidɓe tedduɓe, haalande ladde, koyngal mum heeli, gongal ngal fokkiti, ni woni neɗɗo iwi toon, ari haalande ɓe, kanko e joom suudu makko ɓe jeehi toon, ɓe ƴetti yumiraɗo, ɓe nawi ɗum to cuuɗi cafrirɗi, ni woni kanko gorko o, ma wini o eggi galle maɓɓe, o hoɗoyi galle yumiraɗo, ɓayde hay goto ala toon hankkadi ni galle guddiɗo, subaka fof so fini, o dawata ko ngesa esiko, omo soña, omo waɗanoyo esiko waɗanno ni, omo woniri noon fodde lebbi ha on yumiraɗo iwi ɗon ɗo suudu safar, fayi ɗo mawnumen worɓe goni to, banumen worɓe woni toon ha dañi jaam, kanko ɗin lebbi fof wartani galle maɓɓe, omo woni galle esiko en, omo liggo, omo wallita esiko, omo mofta, omo nelda esiraɗo, musidɓe tedduɓe. Ala fof ko nonani e ngoɗo wuuro. Kala sifa wiyande o wiya, kala sifa hunde o waɗa, ha Allah waɗi yumiraɗo selli arti. Warte galle maɓɓe noon, ni woni o holliti jinnaɗo makko gorko o, hankkadi ala ko heddi, o yiɗi ko ɗannade. O yiɗi ko ɗanna, histoire ne anda, jomumen ne keeɗi. O yiɗi ko ɗannade, bammakko duwanimo, o ɗanni, o fayi Afrique Central. Hitande adinde, kala ko dañi, o barjita debbo o, o barjita en yummakko, o barjita en bammakko. Hitande rewde hende o majji melew, melew. O macci sukaɓe ɗiɗo to, cukalon ɗiɗon goron. O majji melew, debbo o woni ɗon e hitande nayɓire, yummum sanki, kañum ñaagi, yiɗi ñaagade mo dande ngam heɓitode galle yummumen, tene déjà wala ɗon, heɓatamo, tene ɓe to jaɓani. Ni woni debbo ande hoore mum, noddi kawumen, kawumen ngari ñaagi, haw heɓtoy galle yummakko to, ɓayde ko uddi, kanko e sukaɓe makko, o jokki ko nene makko waɗanno ko, omo yeeya ligimaji makko, omo toppiti e ngesa neniraɗo, kanko oɗo debbo. Gorko o ɗanni toon majji miliw, hay goto natti yiɗi ɗum, hay goto nanta ɗum. Hitande nayɓire, joyɓire, jeegoɓire, ha naate jeenayyi, ha waɗi toon duuɓi 19, musidɓe tedduɓe. Kalten ko ne woodi, aɓe nguuri ɓe mayani. Duuɓi 19 waɗi ladde, hitande wotere debbo o andanimo ko heddi ko fof debbo andanamo. Kayiraɓe ndema ko mbimo joni, ar jaggu edda maɗa, hankkadi so tawi timmi, ceergal yana, Allah rokkuma gorko goɗɗo ka suka tokos. O wi jamais. Ɗo koolimi joom galle moɗo. E hitande o majjirimi nde. Ɗo ha mi maaya, mi ñagota ko ceergal, tene kadi mi wiyatamo, holɗo naati mi wiyata haydara. Mboɗo andi kalde o dañi mosel yaajede min ma wonoddam, sabu mboɗo andi mo. Mboɗo humpiti ɓernde nde, mboɗo andi no wayi, mboɗo andi no wayi yiddemi, mboɗo andi komin kolodiri ko, kalɗo wawi wonde, mboɗo andi maw artu ha ɗo. Tene mboɗo andi maw noddam, tene maw andi maw haalde am. Kanko debbo omo jogui nden ɓernde. Omo andi gorko o wonko woni e dow mum, kala nde yalti ɗum koko jokkodirta e makko. Ɗum waɗi noon, debbo fof yo andu joom galle mum, joom galle kala yo andu joom suudu mum. Ɓe ngoori noon ha Allah waɗi saha goto, gorgol makko goto ene wuuri leydi gondi, are wuro maɓɓe he, ari hen noon ko Jenayse. Yetti ari ha galle maɓɓe ɗo, salminimo kanko debbo o, mo wondi ɗon e sukaɓe makko. Kono noon o ɓuuri wondude koye cukalel gotel, ngel to waɗi ɗum e armée. Sabu kaw makko en goni ko armée. Ngel to waɗi mum armée déjà woni militaire. Ngel ga nana takkimo, aɓe mballodira e ndema. On noon debbo wimo ene yiɗi so tawi woni ngol lawlo dañi yaajede, yo artu mumen to wonko yiɗi yewtidde makko no feewi, nde taw noon ko bandum nene makko en ɓattiɗo. Allah waɗi o yeehi toon vacances, o yaade ɓiyi ko kene foti wonde tan balɗe seeɗa. Nde ɓe jetti on nawimo to neɗɗo gooto, taw kadi ko baawɗo ƴeewgal, gannduɗo huunde, ko nden woni goo makko, laarde joom galle makko, Mbete no wuuri walla ne maayi, holko woni dow mum? On nde laari gayni wi joom galle ma ne selli, ten ɗo woni ɗo ko desɗo, o resi ko ɓooyi kono o suwata o jibininde o mo resi o. Kono kadi joom galle ma o, ɗo koɗɗon ɗo, won ubbe mbaɗa ɗon, ɗen ubbe so ngiwani an o wonta haalde ma, ten o wonta artu ɗon. O yiɗi andude hol baɗɗo ɗum, on sali haalde. On sali haalde ha woni, e finalement noon, o wakkili natondirde on. O natondire on, on ari ɗon e wuro he jippi galle maɓɓe. Kanko debbo o yehi o noddoyi bamum suka gorko o. Bamum suka gorko ari, on refti ɗo rewnoɗo. Bamum gorko wi mboɗo faami. Sabu min mboɗo andi sukaɓe ɓe no feewi. Leydi ndi jogimi ndi, ɓurmi rokkude leydi ndi ko on ɗanniɗo. Kono kadi kamɓe fof mboɗo faami ɓe, mboɗo andi won haare woni nder maɓɓe. Ɗum waɗi kadi an ne jinnaɗo, andu ɓiɓɓe maɗa, hade goɗɗo andina ɓiɓɓe maɗa. Omo andi won golle mbaɗa ɗon, omo andi kadi oɗon suka wawa artude, caggal kanko baba on wuuri. Ni woni ceernajo rokki mo jungo wi gonga, ɗum woni ko jiimi, kono wawa haalde ɗum. Ɓe mbaɗi ko ɓe mbaɗanno, on hooti. Allah waɗi hitande wonde fawi hen, bamum suka gorko sanki, ni woni suka gorko arti. Nde arti jippoyi ko suka debbo o. Musidɓe tedduɓe, nde arti tawi ko suka debbo o, ene mofti jawdi darindi, ene mofti jawdi lelindi, ene jokki golle mum, te ene hakkude maɓɓe taƴani, ɓe kaltirani duuɓi 19 ɗi, holko lombi ɗon, holko woni ɗon, ɓe jokki golle maɓɓe. Way kono meeɗa wonde haydara ni. Ɗum waɗi noon mbiɗen, dewgal koye kaldigal, dewgal koye nandiral, dewgal koye paamodiral. Noddannoɗoma ñande pop, so tawi noddanima, aɗa foti famde, aɗa foti famde. Neldannoɗoma ñande kala, so neldani, aɗa foti famde. Pinannoɗo salminma, so fini salminani, aɗa foti famde. Taw wona famde, ma taw ko tikkuɗo, ma taw ko ɗum. Sabu ala ko mbaɗɗa, kono aɗa foti famde neɗɗo, ko neɗɗo, won ko joltata mum e kala saha, kono sa andi ɓernde jomum, a andi jomum no wayema tan, an hoore maɗa ma waw andude annene holno gurdita e jomum. Dewgal wona leeso tan, dewgal wona ñantugal tan, dewgal wona suudu tan, dewgal wona barme tan. Saka hankkadi ni conseil aji kala gonti, so tawi aɗa rese, waw gorko ma, wawirmo to banggue ñantugal, wawirmo to banggue lelde, wawirmo to banggue urogol ne moƴƴi, kono waw to banggue yewtere. Andu yewtere, andu yidde, andu souvenir, famanmo, o famanma, hormomo, o hormoma, ɗoftomo, o ɗoftoma, jiɗodire, pamodire, annene gorko o, kala ko debbo ma waɗi, wimo feewi, yooɗi, moƴƴi, kala ko waɗi bonan mbiyama ɗum ɗo hen no moƴƴani, mba sa accu tan ha waɗa ko fewani, mbiyama ɗum fewani, so waɗi ko moƴƴi, deƴƴa. Eɗen gandi ɗo henna kadi ɓamtata en. So jomum defi ko weli, a ñaami, wi weli. So jomum waɗi njaram a yari, wi weli. So jomum moorima gayni, wi yooɗi. So jomum ñantima, wi yooɗi. So jomum moosi, wi yooɗi. Mbasa accude tan ha jomum waɗa ko fewani, ñiŋa ɗum. Eɗen gandi jogui worɓe waɓe noon. Annene debbo, kala ɗo mbawɗa wonde, wat guite ma e joom galle ma, saabu so feewi tan an a fewat, so yooɗi a yooɗat, so yiɗama a yiɗete, so yimɓe mbattema ko haqqille, mbattanma haqqille, saabu kala biɗo oɗo henna gorko wiyete ko joom suudu makko to woni, o woni joom suudu makko, kaari woni joom suudu makko. Ndeke noon gorko e debbo ko peer jaadowo, moƴƴi tan koɓe nandira, moƴƴi tan koɓe paamodira, moƴƴi koɓe guitta tikke hakkude maɓɓe, ha tenti ko wiyete tikkere. Sabu ɓuri bonde aduna pop ko leloɗa, ndungtoɗa, mi rungto. Tikkodiren, lelɗen e leeso woto, leloɗa, ndungtoɗa, a ɗanotako, mi rungto, mi ɗanotako. A ɗanotako, mi ɗanotako. Aɗa muɓɓi guite, aɗa deeƴi, mboɗo muɓɓi guite, mboɗo deeƴi. Aɗa fadi hami memma, mboɗo fadi ha memami. Eɗen ɗacci espace mawɗo hakkude men. Piniren noon, ayi, mi salmintama, a salminta kam. Mi ɓufto, mi gayna, mi yara kafe walla ni mi dawa, mi yaha, annene dawa jaaha. Eɗen garta e galle, eɗen tikkodiri. Taw sa yalti galle o, aɗa haalda e woɗɓe, ɓe haalda ko fate relation mo jogtiɗa e joom galle ma walla joom suudu maɗa. Aɗa jalda e woɗɓe e téléphone ngaji, aɗa haala e audio, WhatsApp, aɗa jala, aɗa heyna. Taw ganda gonɗo yeeso ma on kaldata. O mo jiɗodirnoɗa, o mo leldotoɗa, o mo jibiɗinɗa, o mo ñamdata, o mo kaldata, o mo ponnoɗa weldude. Aɗa, oɗon mbaɗi bangge mbelemo, oɗon kebbini tikke hakkude mon o. Goto mon kala ne jogui téléphone mum, ene ɓoƴƴa, ene wullida e goɗɗo, ene jalda e goɗɗo, ene heynida e goɗɗo. So kuppi téléphone tan, arta waɗa kuul deeƴa. Ɗum ko tikke seyɗane, waɗaka barke. Ɗum noon, alay sago guitten ɗum ha laaɓa. Ittata ɗum noon ko enen, ko jamma jenggi koode ñaari, hay ko nangue hoore kay dare hoore, kikiɗe ko hiiri, ko takkusan yoni kala, tikke ɗe guitte. Ittata tikke ko enen. Caloɗen dewle men dirigé. Neɗɗo pop ƴoƴƴo pinɗo yo salo dewgal mum dirigé. Ni bamma, ni nene ma, ni mawne, ni miñe, ni bane debbo, ni sehil ma, dirigean hoore ma dewgal ma. An andi ko kalduɗa e joom galle ma, an andi ko kalduɗa e joom suudu ma, an andi ko mbaɗɗa, an andi ko mbaɗeɗa. Kalde. Kalɗo kaldigal arani, ala ko gaynata ɗum. Joddoɗe kaldi de, ko mbaɗɗa ko fewani, holko saabi mbaɗɗa ɗum? Annene gorko jaɓa heɗade, debbo haala ha gayna, annene kadi kaala. Annene gorko o, debbo annene kettoɗa, gorko haala ha gayna, annene kadi jaaboɗa. Goto kala yo dañ ɗo heedani goɗɗo ko fate bangge ngal ɗo dewgal, mbawen wurde gurdam moƴƴam, musidɓe tedduɓe. Ganden dewgal wona ñantugal jogoto ɗum, wona leeso jogoto ɗum, wona barme jogoto ɗum, jogoto ɗum ko pamodiral e kaldigal. Wonko woni e nder dewgal. Won annora Allah waɗi e nder dewgal, nden annore woni annore famodirde. Famanam mi famanma, hoolomi mi hooloma, hormomi mi hormoma. So tawi mbiye hey mon rewɓe ɗoftoɗe worɓe mon, ay he kay, e hey mon worɓe onon e ɗoftoɗe rewɓe mon. Goto fof e ɗofto goɗɗo, hay moni kala ne yiɗi ɗoftede. Ɗoftoɗe worɓe mon, beele jiibi noon ko barkini. Onon ne worɓe ɓe kay, mbanne rewɓe fodde mumen ha timma, beele ko woni ɗon ko barkina. Neɗɗo ne ɗoftoma, tawa aɗa moƴƴini barke mum, aɗa moƴƴinani ɗum. Kala neɗɗo mo moƴƴananɗa, moƴƴananma. O ko joom suudu maɗa, omo ɗoftima, yi ko ɗofti ko. Annene kormoɗa ɗofdi ndi, mbaɗa ko foti waɗede ko, gila o aƴadema, saabu kala puɗɗuɗo aƴare, kala nde aƴare ari, wonko rewi ɗon. An gorko suwaɗo wonko cuuɗɗa, wonka yiɗa haale. Hay so tawi tinama hankkadin, gonta mbaroti. Annene debbo wonko cuuɗɗa, a yiɗa haale. So haalama tan gonta mbaroti. Ɗon noon ɗeɗo baroɗe ɗiɗi, so tawi ɗe potte leeso ɗe kaɓat. So ɗe kaɓi bone waɗat. Alay saago noon musidɓe tedduɓe, pamodiren, gandodiren, jiɗodiren. Allah subhanahu wa taala walla en. So ɓatake buuɗal rumede feeri feeñi, haqqillaji min dutto e oɗo histoire mo kalɗen. Oɗo henna debbo ganduɗo joom galle mum gila ɗannaki. Allah waɗi joom galle mum ɗanni, waɗi toon duuɓi 19. Omo heddi e ɗo anduno gorko o, o sali andude ko anda e gorko to woni to. Musidɓe tedduɓe, ɗum ɗo henna faabi dewgal maɓɓe. Hande o, Allah rokkiɓe ɓiyiɓe gonɗo koniyanke o, dañi hinde dowroɓe, ɓiyiɓe goɗɗo takkiɗo ɓe o, woni demowo karpat. Aɓe jogui hande camion ngaji giwoji e luuma, ene gara sodde ligimaji maɓɓe. Aɓe dañi hen galleji maɓɓe, aɓe dañi hen gurdam maɓɓe, aɓe guuri moƴƴam maɓɓe, haydara perdani e gurdam maɓɓe. Musidɓe tedduɓe, debbo o wawi faggade gaga gorko o, gorko o ne andi hande so yalti aduna, acci debbo mbaroti, acci jiɗɗo ɗum, acci paso mum, nde tawno wonɗo gorko o darino hanki, taw debbo o wawa darade ɗon. Hande kadi wonɗo debbo o wawi darade, taw gorko o wawa darade ɗon. Ɓe goni neɗɗo goto, ɓe jaade jamanu. Musidɓe tedduɓe, tinnoɗen e koye men, ballodiren, jiɗodiren, guitten gañgu, guitten hasidagal, pewnen dewle men, pewnen gonka men, guitten haqqillaji men e jawdi wiide ko ɗum jogoto dewgal. Jogoto dewgal ko kaldigal e yidde e hormodirde. Yo Allah wallu en. Musidɗo mon, guiɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, kettuki malaki jaam, yo jaam Allah ñallan en.